majjunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh, oh. Ada urang gurdam musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Edo sukabe. Serabe mono kono dole gili sernive woto wadam ne biddi dam woto wadam Yo arga Audu woni barke jam ala seli jo Yo an kam Abdourahmane hen firta galle tan pewa dow jodda hay fortode neddo bon kakkito non mbawa min de immim suuduma ngari mi jodim do les med fadi Abdourahmane ko Abdourahmane woni kudaada ko Abdourahmane jaasi ko wadi ko Abdourahmane sokotidi Abdourahmane de artan bi dum an kam han ma accu jeewo e galle ma jeewo yeey nangam tan o wim joni no hadani ko mi jaaw pentum dum hel ndeke yo mbarodi da nin findintaake Abdourahmane do jaggim do aydo aydi yekkitimde ay comme ullun yekkinde domuru yekkit kam tan ha kosdam de beeli horam de non do kel mele mulu mele yaafo Amadou yaafo wala tay kalam ko wadani mi intéressé goppen hala ka wallahi ne wadi mi intéressé yaafo joni non kosdam de ni mbada non comme peta ladde wel hanti non so wonan han miñam bukari Abdourahmane wari mo hande so wonan han bukari kala kar ni tawanno on bari kam kasanki manda corvée auto dimbete kono di may be on bete dimdo dimay corbia tawno mi nati corbia boyi ko Abdourahmane woni criminel la ilaha illallah o boni o jaasi wallahi mi mijo rek gallo no way jibde hande ni hay yida ni sabi ko galle jeeda so miiji mo oro problème gonno her galle bukari Amadou de wadde debbo mun jammay ñalon be gasnan habitiri or Abdourahmane gayni kala lefto debbo mun kadi jeewo kadi bimbir mun kadi so umiro mi andi ko oppi ben kadi o paraka min wora bir woji woram tan mino leeli kam min bukari ñone jour pijuda wiide ala wara ko be beedo barako bial ngemba be wallahi bukari min dum jigatama ay ko jigi beedo ko wallahi jigani mo ñone jour pijuda wadde dum non Fatma hal du sey enen tan jewtata suudu men mi waraten mi watto parce que mine ma no puddi den gile go ha didi ko munyam mam ko e ngalim jorim do abi ala kama lefta kam dero lefta ko bero leftira ko dum mi jabantama dum jamais dum yo wade hakkile ma minen ndar mano stan leyno min ndar mano ko bela fo mbara mi wiiden lefta kam dum mo mine ma e mbaawa wurdude dum mi wara tan waron warto dum bude yam ko jeewa tan ko bude ma na leftara gol leftara kam aduna Fatma an mbatta ko tarararar hada haal nden tenta ko dum nden tenta ko nden dum wona gotum di an dam gurdam dem gurde ektaki hada wada hakkille ma hada miijo hen wadam gurdam bondam gondam bowa en min gon gotum je t'avais dit de mon ko halande ma de pour nanade yo naddo yo heddoro dum tambam halande ko be ngura do ko mi wa wurdu dum de min so wurdu dum wala tan mi warto mi andi dum ñe fo mi hala madum wa wurdu dum de o gacce
ɗum wona gotum ko ndententa ko jiiday min ɓe ɓe ndententami gurdam am e gurdam men haɗa yanna men ma en guurani ɗam gurdam gonɗam bow anne pour an est ce que hakkille ma o hema de an famata wona ni fami o ko hema jeeyaɗa ko hem paggaɗa ko ɗum joguiɗa ɗo ko ɓesgu joguiɗa ɗo joom galle joguiɗa ɗo foof a fotani yahde hande aɗa hukkita fami he ko boni ngari Amadou woni selli woni koye mum seeri debbo mum hakkude mum gasi Abdourahmane gonno to mbiɗon no Abdourahmane resindiri on ngewo saltegal ko ɗon wawi haade mbiyamo wi saltiragal an kam non ɗum ko saltegal de ɗum ay kol wattala Amadou mayani no wuurne selli seeri debbo mum gasi hakkudemoɓe gasi ko mbiɗon Abdourahmane resmo Fatimata saabu Allah e nelaɗo mo haaldir seeɗa te ngol konngol ngol hokkiɗɗa ngol kam yo haaɗa hande yo hokku hande haɗa ngol hokkita haɗa huccitina amen an wadde yejjita ande ko fami he jeeyaɗa min ko salte ɗum to meeɗa yiide ɗum Amadou mayan no wuurne selli so wiyama Abdourahmane ummo dow to ara resindire Sofia andi ɗum kay ko salteyagal anne woppu salteyagal ni onon an ka an tiiɗi hokka an accu salteyagal an haɗa foti an ƴettu konngol bongol haɗa huccitina e nder fami he an haɗa jeeya e nder fami he rasulullah o hande miltimɗo hel koode mbimon neɗɗo jini he Abdourahmane ɗe ala ɗe doole ɗum ko ñiiwa tan ko tubaɓe waɗa ko éléphant tan si yaɓɓi kosngal kik o kam min anda hon famille jeeya o kam wona haɗani o kam wona famille amen he jeeya o kam mbiɗa sikki haɗani mbir biteɗo franc goto barke rasulullah Abdourahmane si jaɓani kam min coni mi tewi tan jaggum ɗum une semaine billahi wallahi won rewade aari o ɗe doole ɗe hollima han mbimami woy tan ko baddat woy non Abdourahmane hulɓini doole Abdourahmane tampinima de ruwade zarine mbiyata ruwade are haɗa no kalnanmami affaire Abdourahmane kam mimi kam mi yalti hen ha laaɓi tos sa wawi mbaddanmo maslaha pourtant nan toon coow hanti mi dariyoto ɗum kam gasi han meɗa mooli Allah o ko Amadou mi yalti eyyi par ce que won kam ko meɗa ko yiɗno min asma fof mboni irti yew no waɗi hooram de a hoore ma ndi ɓuutidi yaafo Amadou ƴeew accu kalnanmami ko haɗa kam jala ƴeew non Abdourahmane watta kam na paara joɗɗa haɗa kam jala massa yo Allah du jam ala ko mbawɗen hen noon yo Allah muslama seytane Abdourahmane Allah yo Allah muslama seytane Abdourahmane yo Allah muslama seytane Abdourahmane yo Allah sernama Abdourahmane yo Allah sernama Abdourahmane ya Allah ya nela Fatimata aɗa andi cohlumi noon wiyam jinmi ko mami wondu sekkirema kalnanmami lillahi wa rasuli yomo reɗɗa hakkude men en gurdi duuɓi e bandum en peera mi feera ɗum haalan innam aade an noon ka joom suudam te ko hakkille ma o jaggi ko alay sago mi haalanma ɗo hande sekkere gooto heeɗima sabu ko tagi ko jaltinɗa ngol konngol bongol ngari toɓɓinɗa e amen wonka anda ɗum tagi hakkille ma yehi toon jiɗmi noon ko paama min e Amadou min jiidani Abdourahmane hay Boukary ko woni ɗo oppo katta ɗiɗo haalaji de ɗum no neɗɗo fijita ɗiɗo haalaji ɗum ko woni onon taroɓe jiɗume ba ko mbiyata ɗum ɗo wat seesi a yii Amadou ko nde mettude ƴiiƴam e ngol ɗo laawgol addani ha naane Abdourahmane wi hen ɗum nawta laakar waɗat jam mi faman waɗa mi expliqué ay mawɗen ande ko heewi de har mi heeɗima famani je suis pas compris Fatimata jinmi keɗoɗa ko moƴƴi min Boukary e Amadou min jiidani Abdourahmane hay ndega min noon min Boukary e Amadou yayiɓe amen jiidi yumma baaba Boukary aɗa mofta wuuro sikkiri min mi anda haydara et puis aɗa jooɗi aɗa mofti wuuro sikkiri foti duuɓi
ay Boucary mimi wonde man foti duuɓi e moye sugante dakkel famille e Boucary aɗa wawi moftude hoore sekil fof sa yii mbeɗa haalanma ɗum noon hannde ko an wonde fettere fittandam ko an wonde cuurowomi ko an wonde mo okkodirami sutoro joni Boucary a mofti hoore sekil rek t'es bien à l'aise comme ça aɗa mofti no foti duuɓi Boucary est ce que ala ɓiɗɗo caggal galle Boucary kaydi de ha kaydi de hannam sekil goɗɗo Abdourahmane, Oui. a fini? Day tempête? Alhamdulillah. Est-ce que mi addanma café njara? Oui, avec plaisir. D'accord. Sophia. Merci. Sophia. Merci beaucoup. Adni kam ɗo ko jinmi. Café. Abdourahmane, min kala ko mbaɗanmami je le fais avec un grand plaisir. Bon. Mi yiɗi mo yeeso ma noon. A yiɗum de? Eyi. Kono mi jogii namdal quoi. Faadema. An heccanki an e Amina mi tawi won nder suudu kono mi faamaani. Ɗum woni probléme o? Non, non. Abdourahmane, ɗum ɗo ko probléme rewɓe. Min ngala hay probléme gooto. Haydara min kalani ɗon ko ganduɗa hoore ma mi ɓurti. Kadi min e Amina ko min sehilaɓe. Ah, so mi yiɗa ya dañɗo probléme haɗa mi suudu par ce que mi andi Amina min ɗumanni no feewi kono wona probléme rek wona probléme wona Wona hay probléme gooto. moƴƴi Min kala noon neɗɗo wayi mbiɗa wawi yaadu e mum. T'inquiète. par ce que jikku moƴƴo joguiɗa Merci. ɗum waɗi noon Abdourahmane, hannde noon komi jiɗɗo nadde waañ. Si. Te jimmi ko kalna kam. Holko woni plat ma préféré? Ko ɗum jimmi defde hannde. ala kay waɗam préféré ko suppu kanje Ah, eyyi suppu kanji. suppu kanje tan jiɗi Somi defanima suppu kanji. A wonta ñamde suppu kanji goɗɗo so wona suppu kanji am o. jarani kam ɗum Ah, mi yomi ñaman mama o tan jarani kam ɗum mi ka ɓay tan jungo ma ngo defi jarani kam kadi ko suppu kanji jiɗɗa noon à partir d'aujourd'hui. eyyi Kala nde natanmi waaño toute la semaine. Mi ƴettat hen jour uji. basi Ko suppu kanji tan defnanmami. sa waɗi ɗum mbaɗa ko welimi ɗum sa waɗi ɗum ma waɗ ko welimi Ko noon. eyyi Abdourahmane, min jimmi anani ko min e ma parfois mi nawma resto kirtoɗen ƴetten dessert meɗen so pari noon jimmi ko nawden piscine. piscine alay ɗo ko mbawmi noon ndiyam lay lumbat tan mbawmi ƴeew minen nde min goni sukaɓe ayi ɗi beeli min narana ga min jaltoroy to kadi ayi jeewyal ngal jiyata ngal ɗo tegannomi ngal min wadda hen ngal feewi ndiyam tan mbawmi wadde de ñani hen inchallah ko an jangguinata kam no lumborto par ce que min mi wawi lumbade. ha an a ɗiggani Merci beaucoup. a ɗiggani min komi marin tan ndiyam comme marin
Vraiment. vraiment billahi Kan mi adan ma ndiyam. Comme ça tun dina kafe de ran kafe wuli ka ne hani. hay Kama ma ndiyam butam. ina yetam na wonami hey Abdourahmane aɗa min ka neɗɗam wallahi kon mbiɗa hursinma Allah waɗi ɗum de ko noon wallahi on mbiɗana kisano mijoɗade mais Abdourahmane ça te dit parfois jaha resto ñaama ƴetta dessert ɗum ne welami a ɗum ko gurdam bellam kalɗa ɗo so jeehi ɗi to ha en paari jimi ko nawdem corniche aɗa andi corniche ah mi tottuma ndiyam kokkoɗam jara mi holluma vide mère o te no waɗi place ɓurɗo kam welde woni jowmanuji to aɗa puusa kam aɗa nawa kam aɗa artira kam haylo noon ko ɓurmi wawno yow ko ɗon jagganmami aɗano ɗo Abdourahmane argami sohluma miɗon ara ɗon kay ko gurdam goɗɗam billahi Abdourahmane wona an kalɗam yaara mbiɗa sohluma an noppi maɗi mate ngala godde miɗon ara ya dow miɗon ara Abdourahmane an mbimi ya ummo ngara mbiɗa sohluma walla an iskar nanan ka cohlomi ya dow miɗon ara ah ok an ko o sal garsa tagui mbiɗa haalde ma aɗa salo umma ndewayam ha ew aran cohli watama fontumi an ƴeew dow ala ko miijoɗoɗa ya dow miɗon ara waɗa nanta façon mi heppananima de ma tawam de mo ɗum toon fatma comment ça Amina an kam an kam hoɗo jongom min wayri ɗum yo nder wori hende e Boukary e woto mi yito namdiro ham jongoma yo haade hande nani caggal mawɗo an ka bandi an ala wos ɗum tawdani e Boukary an ko namdira jongoma wadde an haɗɗo wonno ko wonan ɗo ko namdira jongoma an mbaɗira sakke jongoma sa namdo jongoma ha ko ni gonɗa ɗo kala ka sorboy ala ha wala i jongo namdira jongoma hono nantana jongoma cukalel tan ɗo wonno woni hen wayri ɗum yi tan cukalel e min paña kam lakar to nende no mbaɗani no mbawi mona gorma nende an affaire uji maɗi mbasa namdo kamen ummodi an jete ma kam namdo jongoma an jono hedde ma kam namdo Boukary woto wat den tomi de sa dental ko gorma so witima namdo gorma mi ñamana nakka helde jonde mbawruɗa wadde ɗum an holko mbaɗmani an mi ara less mi tawma joni mi nodduma calɗa noon haadimi joni sa noddi kam so wima ya dow parami a fatta kam dow e mi fattama hay dow goto so noddima poɗɗa ko rewde yam gara ah bon wonde debbo min taki haɗa jooɗe dow horam e min jooɗe dow hooram mi jogui hen plein droit anani wondemi debbo ma tagui mbiɗa ara mbiɗa nodduma poɗɗa rewde caggalam aɗan kallanmani ay min comme kilifa ma wona guiƴe a faami ana sohli kam wima ya dow parami dow a fatta kam dow mi
fadani hay dow goto mi am Abdourahmane te an Sofia tagi aɗa haaldire nani o kuɗaɗo bandi han aɗa hersina me yeeso mum kadi yo hokku hande ƴeew yo wayro hande miɗo joɗɗone ha ɗum waɗa traité cagga a faami kalalmami ko mi wi Sofia ko caga te ko min tawi wi noon min kalta de min wiyata tawi an kaldami sa wi kam min tawi wanma ko boni han hay batta watta Abdourahmane hay tusa watta ham sey ko mawɗa tan wat mboɗo miɗo dari wat joni ka kiro min Sofia bon mi haalanma gueɗel gotel noon ay min ko polygami mbaɗmi signé min jogui droit dañde rewɓe naya ganda ɗum Abdourahmane heɗum gay mi haalama no feewi ay oɗo galle ko min sakkiri arde hen te goɗɗo o rewata caggalam mi andinma ɗum te rutti an mi yi mbira kadi yeeyami bandiyagal gonɗa koye hulde mi a wona bandi de mi ɗuma wonde bandi laabi temdere mi haalanma te ndentoɗa ham ko mbami capable ko a anda ɗum de waɗima avertir noon ƴeew ɗum ala ɗum fof wonata hen non jarani inno ay police en gendarmerie fof jarata innude en keɓoyta toon ay mama cotta haalis o tawi haalis o ala ɗo kono ɗo joni haalis o nani ɗo mi rufoto ndiyam rek mi aranma mi addama toon non jarani ɗum komi ñaguiriɗomo saabu Allah e nelaɗum mate wona julɗo komi ñaguiriɗomo saabu Allah e nelaɗum eyyi d' accord dans 5 minutes somi rufima ndiyam addanma haalis ma Salla Diaby eyyi non ɗum ala caɗele Salla Diaby moƴƴi Amina fu mu itti xaalis mbarɗo ɗo Kalis i hono kalis kam hey xaalisam ɗo wonno e saage an faami hon foto ƴettu xaalis oɗo e saagam min yiyan kalis ma de mi anda kalis ma ɗo woni Amina oɗo wiya mi yiyani xaalis mi wawa ɗum xaalisam ɗo nder suudu min tan ma Samba arani Demba arani mbiya mi yiya xaalis an joni jiɗɗayde ko min itti kalis ma walla mi famani min ko maddam e kalis ma
en tout cas kala jiiruɗa ɗum ko noon kono haalisam ɗo junggam nder kamot yaltini haali mi yiyani haydara han kalis ma de ƴewto namɗa ɗum mais min mi anda to woni te min oto takkam wuyka de min mi wona gujjo sey ka beddiɗo kalis ma laddiroɗo artigaru wiye mi nawi oto happam de amina woto waram ay woto happam wa amina haalisam ɗo waynaat joni junggam e sagam hay goto mi mañ abdourahmane hey aram gimmi poftina ham te sa salay so yiɗi jaren ɗo ha police walla jeeyen ha tribunal gonɗa koye happudemi de mi nawani kalis ma ko jaam walla Donc c'est toi? Si c'est pas moi, c'est qui? Combien de temps va rendre Sophia? Mais Kisma, c'est quoi ton problème? An ko min jahara ar faddo e bedda ar deba nawdi hakkilam, c'est quoi ton ko woni problème man? Sophia, c'est toi mon problème. Seul moyen mon jogi mawde halde ma mi uri nyaaw mi uri nano. Écoute-moi très bien. Do a dañata do mo kalduda. A fami oɗo Sophia avant et Sophia jono wona gotum. Te aɗon ko jimmi widem que tu bouges devant moi. Ay legal ngal do mbe teddi do yen. Mbe rokka do respect. A fami teddugalam ngal don wona an ittande kam dum. Minno mi andi c'est tu es un homme irresponsable toi. Parce que ça wona tu m'écoutes quand je te parle. Ça wona irresponsable. Ayata ada rewe deb pour ar waw hebde kam. Minno mi darta ko do mi dardo e ma himbe mbino gonno mi dawgalam de hakkilam nene ma. Est-ce que anani kam? Ndem ko yiddam. Te mo jirmi ko an Sophia. Ay ko mbira Asia ubbi ko. Hay sinna ubbi leydi ketot. D'accord. Si ko yidde boyndi. Yidde funde. Yidde kangrindo. Il faut savoir une chose. Moi, je t'aimais pas. Je t'aime pas pour aujourd'hui. Et je t'aimerai jamais. C'est pas vrai. Il faut que tu mets ça dans ta tête. Une bonne fois pour toutes. Anani kala mam ko. Nande jabde de certi. Comme tu veux. Mais mino, benen halan ma ko kalnan mam ko. Et puis que ça soit la première fois et la dernière fois à darna kama bet. Afia kam. Afia kam. Assalamu alaikum bandiraɓe yaɓo Fouta Police ko fum salmini ɗum indi mum e yettode mum mbeɗa ñagano on noon julde e jaam min jii noon liggey mawɗo mbaɗɗono e seeno partage commentaire j'aime kala gollo mbaɗɗon e nder seene he min pawi hen guita men ɗum noon on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere wonko jiiɗi wadde annonce tan seeɗa hewani ɗo e badde sappo noon 10 jours inchallah en keɓata épisode saabi ɗum noon onon fof noon gandi e julde korko faya te kala artiste mo jiiɗon ɗo e galle he ko responsable to jeeyaɗo koko jultiyat te il faut rokke ka yimne ya yindiroy e kureji mum julde mumen après art so arti noon inchallah balɗe sappo tan hewani noon ɗo ha taski inchallah ñam fof mon keeɓ épisode kes so Allah lamdo jaaɓi
mi yiɗi noon jaggude sawabun on kono keɓe saliɓe ko fof wi julti at ala ko mbawimi hen kono no mbadirim ni comprendre jiɗum tan mbadiron noon onon e comprendre on jarama merci beaucoup 3 familles 1000 problèmes findiniɗaninoɓe artiri majjunoɓe famille 1000 problèmes serndi selaɓe yaadiɓe trois famille 1000 problèmes bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari tampere jilli hoyni kam fasiraɓe nan jala ada wura ngurdam musdam nder galle ada toñe ada yenne ada ude ada fiye dépasse timani edo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena